babu 147 ka Riyâdous Sâlihîn ma yaquluhu ko wowlata ɗum man aysa on taƴƴiɗo min hayati morde gurdam makko ɗon nawna ha taƴo sellugol e ɓura fellutude enele ma yeyi woni an Aisha taƴƴattama nene mi Aisha radiallahu anha qalat sami'tu nabiyya minani annabajo on sallallahu alaihi wasallam wa tay kamɓe mustanidun hiɓe ɓaari ilayya e an la yaqulu hima maka allahumma ya allah ighfirli ya fala warhamni yurmela wal hibini ƴeŋindi la bir rafiqil ala e wondiɗɗo dow joom muttafaqun alayhi bi mana ko ɗiɗo konguɗi no nawni ha tan inike ma yewni wowlata wan ha ƴettama nene Aisha toujours qalat ma firaytu mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tay kamɓe bil maut hiɓe wondi e mayde nde bi mana hiɓe mayude ɗin daw tawi no takka maɓɓe ɗaɗa yebdude fihino e mayre ma on ndiyam wawa tawi kamɓe yudkhiluna yadahu hiɓe suuka hiɓe ukka sookewo maɓɓe ngon fil qaday e nder ñeddude ndiyam nden ɓe ɓuɓɓinango summa yamsahu refti ɓe maska wajahu yeeso maɓɓe ngon bil ma'i wondude e ndiyam ko ɓe ñeɗi kon summa yaqulu refti ɓe maka to allahumma ya allah inni wallan ala gamaratil mawti e dow o muusendi mayde e dow nde e dow ɗi faɗɗereji mayde wa sakaratil mawti e ɗi musendiji mayde ɗo kadi ko jeeya ɗum e duwa si nawnare sattiri goɗɗo kanko nan ɗon tigi ko hani du'orande hoore makko rawahu Tirmidhi ko imam Tirmidhi en ko filli hadis o wallahu a'la wa a'lam.